page 352, 353, ka tafsir Al-Qur'ana 2, sura 24. Ya ayyuhalladhina, kono e ɓe amanu gomɗinɓe, la tattabi'u, watan jokku khutuwati shaytani, laayi shaytani. Wa man yattabi, kala jokkuɗo khutuwati shaytani, laayi shaytani ɗin, fa innahu, no Iblisa, ya'muru, mo yamira, bil fahsha'i, ko boni, wal munkari, e ko aña. Walawla fadlullahi, sonano ɓural Allah, alaykum, e dow mo, wa rahmatu, yurmede makko nde, ma zaka, laaɓatano, minkum, e moɗon, min ahadin, immorde hay e goto, abadan, pooma. Walakin Allah, koni tun Allah, yuzakki, mo laɓɓina, man yasha, mo yiɗi laɓɓinde. Wallahu, kanko Allah, samiun, ko nana, alimun, ko anduɗo. Wala ya'tali, wata aamu, ulul fadli, jomiraɓe ɓural ɓen, minkum, e moɗon, wasa'ati, e yayende. Aya on no mari sababu nuzul. An ya'tu, an yu'tu, nde ɓe okkorta, ulil qurba, jomiraɓe ɓattodiral ɓen, wal masakine, e miskinaɓe ɓen, wal muhajirina, e ɓen ferɓe, fi sabilillah, fi ɓantugol lawo dina Allah kam. Wal yafu, yo ɓe yaafo, wal yasfahu, yo ɓe dorno. Ala tuhibbuna, e ka on yiɗa, an yaghfira Allahu lakum, nde Allah yaafoto on onon kadi. Wallahu, Allah ghafurun, ko yaafotoɗo, rahimun, ko yurmeteɗo. Innal ladhina, ande no ɓen, yarmuna, bugotoɓe toñe ɗen, al muhsanati, e sonnaɓe reniɓe, al ghafilati, welsindiɓe waɗugol ko boni, al mu'minati, gomɗinɓe, a ɓen waɗoɓe ɗum, lu'inu, ɓe hoɗama, fi dunya, ka aduna, wal akhirati, ka lahara. Walahum, hino wodani ɓe, adabul latti, azimun, mawnuɗe. Yawma tashhadu, ñande seedi toyto, alayhim, e dow maɓɓe, alsinatum, ɗenɗe maɓɓe ɗen, wa aydihim, e juuɗe maɓɓe ɗen, wa arjulum, e koyɗe maɓɓe ɗen, bima kanu, sabu konko ɓe laati, ya'maluna, hiɓe golla. Yawma idin, nden ñande, yuwaffihimullahu, Allahu on yoɓay ɓe, dinahum, dina maɓɓe kan, alhaqqa, e goonga. Wa ya'lamuna, ɓe anday, anna Allaha, wonde Allah, huwa alhaqqu, kanko ni goonga, almubinu, ɓanguɗo on. Alkhabithatu, rewɓe soɓuɓe ɓen, lil khabithina, wodani worɓe soɓuɓe ɓen. Wal khabithuna, worɓe soɓuɓe ɓen, lil khabithati, wodani rewɓe soɓuɓe ɓen. Wat tayyibatu, rewɓe laaɓuɓe ɓen, lit tayyibina, wodani worɓe laaɓuɓe ɓen. Wat tayyibuna, worɓe laaɓuɓe ɓen kadi, lit tayyibati, wodani rewɓe laaɓuɓe ɓen. Ulaika, ɓeɗo, mubarra'una, ko ɓe pottitiɓe, dandiniɓe, mimma yaquluna, e ko ɓeɗa wowlata kon. Lahum, no wodani ɓe, maghfiratun, yaafiye, wa rizqun, e arsike, karimun, tedduɗo. Ya ayyuhalladhina amanu, kono yo gomɗinɓe, la tadkhulu, wata nato, buyutan, e cuuɗi, ghayra buyutikum, harana cuuɗi mon ɗin, hatta tastanisu, ha diso ɗon nani, wa tusallimu, salminon kadi, ala ahliha, e dow yimɓe suudu ndun. Dhalikum, ko gerdugol mon non ngol, khairu lakum, ɓuri on moƴƴande, la'allakum, no gasono, tadhakkaruna, o wajitoto. Wayliten. Fa in lam tajidu, si tawi le on tawal fiha, ka nder suudu ton, ahadan, goɗɗo, fala tadkhuluha, wata on nato e mayru few, hatta yu'dhan lakum, ha yanane ɗon natugol. Wa in qila lakum, si on yetama, irji'u, yo rutto ho ton ka mon, ta ɗum satte e mo, farji'u, hote. Huwa aska lakum, koni ko ɗum ɓurata on laɓɓinde. Wallahu, Allah, bima ta'maluna, kon ɗon gollude kon fo, alimun, ko anduɗo. Laysa alaykum, wonali hino fawi on junahun bakkatu, an tadkhulu, nde natoy ton, buyutan, e cuuɗi, ghayra maskunatin, hara wona huɗiraɗi ɗin. Fiha, tawa hino e majji, mata'un lakum, matériel ji mo on, miranji mo on. Wallahu, Allah, ya'lamu, himo andi, ma tubduna, ko on ɗon feññinde kon, wa ma taktumuna, ko on ɗon suuɗude kon. Qul, wi an, lil mu'minina, wonande gomɗinɓe ɓen, yaghuddu, yo ɓe hippo, min absarihim, immorde gite maɓɓe ɗen, wa yahfazu, yo ɓe reenu, furujahum, farjuji maɓɓe ɗin. Dhalika, ko waɗugol ɗum ngol, aska lahum, ɓurata ɓe laɓɓinde. Inna Allaha, anden Allah, khabirun, ko humpitiɗo, bima yasna'una, ko ɓen gollude kon. Wa qul, yeto, lil mu'minin, wonande gomɗinɓe worɓe ɓe, yo onon yo bandiraɓe an, jente aya on. Allah wi yo nelaɗo yeto on, onon ɓe sonnaɓe gomɗinɓe, wo yaghudduna, yo ɓe hippu, min absarina, gite maɓɓe ɗen, wota ɓe ndaru worɓe ɓen. Wa yahfazna, yo ɓe reenu, furujahunna, farjuji maɓɓe ɗin, wota ɓe ƴettuɗi ɓe jonna worɓe ɓe tawata ko harma, ko janamɓe, bi mana worɓe ɓe jombaɓe ɓen. Wala yubdina, wota ɓe feññinan, zinatahunna, cuɗari maɓɓe ndin, worɓe janamɓe ɓen, wona yaltingol ɓernde nden, wona yaltingol ley wuddu ndu, wona yaltingol dande nden e fala juuɗe ɗen, illa ma zahara minha, so wona ko feeñi kon e muɗum ko tata feere o ala ɗum ɗum beyi o. Wal yadribna, yo ɓe peyu, yo ɓe waɗu, bi khumurihinna, tiggaje maɓɓe ɗen, ala juyubihinna, e dow jilbabuji maɓɓe ɗin fo muɗum suumo jogondira. Wala yubdina, wota ɓe feññinan, zinatahunna, cuɗari maɓɓe ndin, illa li bu'ulatihinna, so wona modi maɓɓe, jente moƴƴa sonnaɓe. Andon ko homɓe hanuɗon hawtudude, ko homɓe hanuɗon salmondirde, ko homɓe hanuɗon yi'indirde, ko ɓe wona ɓe wolede ɗo, kala mo wona ɓe ɗo, haray no harminde salmondiron ma nde yi'indiron ma nde hawton ñiiri. Illa li bu'ulatihinna, so wona modi maɓɓe, aw abaihinna, ma baba maɓɓe, aw abai bu'ulatihinna, ma baba modi maɓɓe, Aw abna'ihinna, ma ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Aw abna'i bu'ulatihinna, ma ɓiɓɓe moodi maɓɓe, bi mana ɓiɓɓe sina maɓɓe. Aw ikhwanihinna, ma nene gotoɓe maɓɓe ɓen. Aw bani ikhwanihinna, ma ɓiɓɓe nene gotoɓe maɓɓe ɓen. Aw bani akhawatihinna, ma ɓiɓɓe bandiraɓe maɓɓe ɓen. Aw nisa'ihinna, ma rewɓe maɓɓe ɓen, bi mana rewɓe julɓe ɓen. Aw ma malakat aymanuhunna, ma ɓe maccuɓe maɓɓe ɓe jeytiri ka nyame maɓɓe. Aw tabi'ina, ma ɗum koy pay koy jokkay koy ghayri ulil irbati, hara wona jomira koy haaju. Min arrijal, immorde ka worɓe, bi mana pay koy koy haaju mum ala e rewɓe ɓen. Aw tifli, ma boboy, alladina koy, lam yazharu, taw ko ƴellitaki taw ala awrati nisa, e dow humpitagol ko wiyete awra sonnajo, bi mana pay koy koy hellifaaka koy, ko ɓe ɗon jeetato. Wala yadribna, e kadi si ɓe yawde wota ɓe ndiɓɓu bi arjulihinna, koyɗe maɓɓe ɗen. Hakkunde worɓe ɓen yo ɓe yaaru dow, doy, li yu'lama, fi yo ando ma yukhfina, kon ko ɓe suuɗi min zinatinna, immorde cuɗaari maɓɓe, wano masalan ko ɓe ɓaaɓi ka ceeci maɓɓe, yo ɓe yaaru doy, fi ta ɗum senƴu nano. Wa tubu, tuube, ilallahi, faade ka Allah, jamina on dendangal, ayyuhal mu'min, kono yo gomɗinɓe worɓe e rewɓe, sabu piiji ko waɗuno ɗon ko tawata hari on anda waɗataake. La'allakum, hino gasa onon, tuflihu.